Jamde jeeɗiɗi silmaji capantati woni Dakar lamorde Sénégal waktuji ɗiɗi fawi hen to Paris lamorde France. Amadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde jaam Allah wale mon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi ko ɓuuri hen tengtude oɗo subaka talata Burkina Faso hande waɗi duuɓi tati ko capitaine Ibrahima Traoré liɓi laamu Paul Henri Sandaogo Damiba ɗum wonno ko ñande capantati lewru jeenayyi ɓuuri hitande ujunaji ɗiɗi nogasi ɗiɗi capitaine Ibrahima Traoré fodino wellitade nambiyen wallitade deƴƴere e daranade kisal duuɓi tati caggal holto o alhaali tolni ko laaɓi ko woni piyande no jokki e nder leydi Burkina Faso mayen gartu en e ley kabaruji ɗi. to Madagascar seppoji waɗuɗi toon gila alkamisa faltiɗo battini ko heewi yimɓe nogas ɗiɗo maayi hen e wiide oni fedde gotago windere oni gouvernement o fusama ɗum nantini horejo leydi ndi ɗi seppoji ko fedde wiyetede génération Z waɗata ɗi gam hollude mette mabɓe jogola laamu ngu ujune yimɓe jalti seppude e guure mawɗe leydi ndi ɗum ana jokki. Donald Trump horejo Amérique yaltini hanki eɓɓore nde gouvernement makko waɗi gam darnude haare hakkude Israël Hamas eɓɓore nden no wondi e toɓɓe nogas jagoro arano Israël Benjamin Netanyahu bambani ndeɗo eɓɓore joni ko Hamas heɗita tedduɓe bisimilla mon. On calmina mon jura mon jettama bisimilla mon e ley kabaruji ɗi hande ko talata balɗe capantati lewru jeenayyi ɓuuri hitande ujunaji ɗiɗi nogas e joyyi yo Allah hokke ñalde dow jamma. To Burkina Faso waɗi duuɓi tati hande ko capitaine Ibrahima Traoré sammini laamu leydi ndi e o jooɗi e jappere nde ɗum wonno ko ñande capantati e lewru jeenayyi ɓuuri hitande ujunaji ɗiɗi nogas e ɗiɗi o hoorejo addi daliluji muɗum e ngol jattugol ko saabu angal wawgol hay e hunde ngu laamu e o sahay o fodino wallitade no deƴira no leydi deƴira e nder mayri kañum e daranade alhaaliji ɗi foof e nder lebbi tan duuɓi tati caggal mum ha joni piyande no jokki e nder Burkina Faso Oumou Ba nartan en e alhaali kisal keɗoɗen. E nder ɗi duuɓi tati hay si tawi capitaine Ibrahima Traoré ɓeyditani kono maɓɓe ngon aalaji dartorɗi e ɓeyditi VDP en kono ɗum ɗoytali jokkitago piyanɗe ɗen e nder leydi ndi e biyol ACLED fedde winditayde yimɓe lorriɓe nder adunaru ndun gila hitande ujunaji ɗiɗi e nogay e goo ha e hitande ujunaji ɗiɗi e nogay e nayyi piyanɗe ɗuɗuɗe waɗama Burkina Faso ɓe burkinaɓe wonuɓe lorrade ɓeydike bowi hari ko ujune jeego e temeɗɗe jowo joni no ɓaadi ujune sappo e jeego mayuɓe mum ko non de ɓeydiri ka fuɗɗode ndu lewru ɗo Human Rights Watch min holluno e nder cimto mettu ɓernde maɓɓe ɗum ko fiiɗi warnguji hulanɗi ɓe civil ɓe e wi nde fedde adunare daraninde hakke neɗɗo ɓe kuliyankoɓe jinima wari e nder piyanɗe sertuɗe ko ɓuri civil ɓe 49 e jeenayo e kownunkoɓe 10 ɗum ko heddere wo Burkina Faso e mum ɓe yanani dakorde konu ɓe ƴetti alaji kaɓirɗe Human Rights Watch no wi'i gila ɓe jogiiɓe kaɓirɗe fuɗɗi waɗugol ɗi fitinaji ɓe itti pittali ɗuɗuɓe e ɓe woni sabu eggugo yimɓe ujune Dungo Samba hertorɗo dawro e kisal leyɗe Sahel no holli gila Ibrahima Traoré laami ko fati e ndenagu leydi ndi sottali taw wadde ko hande waɗi e duuɓi tati ko kanko Ibrahima Traoré capitaine Ibrahima Traoré horejo laamu fadde leydi Burkina Faso o ciwli laamu ngu mayen garti oɗo kabaru e ñalorma o ñawore horejo jagorɗe kiɗɗo Mali Moussa Mara waɗi hanki yaltine e yeeso suudu ñayudu bonondaji e dewnaɗi e dow internet du Bamako fodde waktuji sappo banggue ɗiɗi ɗi gostodiri kongi tiiɗuɗi moni kala ina adda daliluji mum procureur o wi ko yo sokke duuɓi ɗiɗi kaso e jaltude ñawore nde andete ñande nogas e jeeɗiɗi lewru aroru ndu.